Kitaabu 7, Adabu Safar, no yewta en fii neediiji voyage ka Riyadu Salihin. Baabu 166, darsu en ka Riyadu Salihin, no yewta en istihbaabu yiɗegol alkhuruju, yaltugol voyage, si on tigi heɓii feere, yawmal khamis, hara ko ñalaande alkamisa, wa istihbaabihi, e yiɗegol mum kadi awwala nahaari, yo wonu ka arande ñallal, bi maana bimbi law. An Ka'b bun Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja, ɓe yalti fi ghazwati Tabuk, fi haɓoygol jihaadi Tabuk, yawmal khamis, ñalaande alkamisa. Wa kana, ɓe laati, yuhibbu, hiɓe yiɗuno moƴƴa, an yakhruja, no ɓe yaltata, yawmal khamis, ñalaande alkamisa. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin, no ari e filla fi sahihayn, ko ari ka Bukhari, ka Muslim. La qalla ma kana, fanɗi ko laatino Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yakhruju, ɓe yaltayno, illa fi yawmil khamis, wona ñalaande alkamisa. Wa an Sakhri bun Wada'at al-Ghamidi as-Sahabi radiyallahu anhu anna Rasulullah, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maakayno, Allahumma, ya Allah, barik li ummati, Allah waɗan barke e mofte an ɗen, fi bukuriha, ka dawal majje. Wa kana, Nelaaɗo laati, idha ba'atha, si ɓe imminde, sariyatan, imminande, aw jayshan, ma konu, ba'athahum, ɓe imminay ɓe, min awwali nahaari, ka arande ñallal bimbi law. Wa kana, laati, Sakhrun, Sakhru o, ko ɗum woni tajiran, ko o njulaajo. Wa kana, laati kan kadi, yab'athu, himo imminayno, tijaratahu, njulaaɓe makko ɓen, fi njuloyagol ngol, awwala nahaari, ka arande ñallal bimbi law. Fa asra, ko ɗum woni le, o gañi, o yaajira, wa kasura, ɗuuɗi, maaluhu, jawdi makko ndin. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, wa qala, o wi hadisun hasanun, wonde e neele ɗum ɗo ko hadise labaaɗo ni. Wallahu a'la wa a'lamu.